Page 210, 211, ka tafsir Alqur'ana de sura 10. Wa idha tutla, se jangama, alayhim, e dow maɓɓe, ayatuna, ayaji amen ɗen, bayyinatin, ɓanginaɗe. Qala alladhina, wi'a ɓen, la yarjuna, taw ɓe tijjaki, liqa'ana, hawrugol e amen. I'ti, addu, bi qur'anin, alqur'anare go, ghayra hadha, hara wona nde ɗo. Aw baddilhu, ma wattitande bete awa. Qul, yiyataɓe, ma yakunu li, hanana lan, an ubaddilahu, nde mi wattitata nde, min tilqa'i nafsi, hara ko e telemma hoore am, hara ko e yiɗi am ligoy awa, wattitande e sago hoore am min tun. In attabi'u, mi jokkata, illa ma yuha, si wona kon ko wahayina ilayya faade an. Inni, sabu min, akhafu, miɗo huli, in asaytu rabbi, si mi yeddi joomi am, adaba yawmin, heɓoygol lette ñalande, azimin, mawnuɗe. Qul, wi'u, law sha Allahu, si Allah no yiɗuno, ma talawtuhu, mi jangatano nde alqur'anare, alaykum, e dow mo'on. Wala adrakum be, mi hewtintano on nde, mi faamintano on nde. Faqad labistu, seede on gomɗi mi ñiiɓi, fiikum, hakkundeji moɗon ɗo, umuran, duuɓi, min qabli, ko addi alqur'ana, duuɓi 40. Ha hande mi janganali on goɗɗum, ma mi fiinali on goɗɗum, hari ko ɓayi arali. Afala taqiluna, on haqqilta, si mi fenayno, harayno neeɓi ka mi fini. Faman azlamu, ala fotuɗo toñude, mimman iftara, ha hefti on fenɗo, alallahi, liɓi e hoore Allah. Kadiban, fenande, aw kaddaba, ma o fenni, bi ayati, ayaje makko ɗen. Innahu, no Allah, la yuflihu, o malnata dey, almujrimuna, bomɓe ɓen. Wa ya'buduna, hiɓe rewa, min dunillahi, ko hewta Allah, ma la yadurruhum, kon ko lorrataɓe, wala yanfa'uhum, nafataɓe. Wa yaquluna, hara ɓe inna ha'ula'i, awa ɓe ɗo, shufa'auna, ko tefanoɓe men ɓenni, indallahi, ka Allah. Qul, yeto ɓe, atunabbi'una Allaha, ene on humpitay Allah, on yetoto Allah, bima la ya'lamu, kon ko anda, fi samawati, ka kammuli, wala fil ardi, wona ka leydi. Subhanahu, laaɓal wodani Allah, wa ta'ala, o towi, amma yushrikuna, gay ko ko ɓe woni sirkude. Wa ma kana nasu, yimɓe ɓe laataki hari, illa ummatan, sonari ko ɓe mofte, wahidatan, goote. Fakhtalafu, ɓe lutondiri. Walawla kalimatun, sonano konngol, sabaqat, aditinongol ngol, min rabbika, immorde ka joomi ma. A, laqudiya, ñaaweteno, baynahum, hakkunde maɓɓe, fima, fi kon ko ɓe woni e nder muɗum, yakhtalifuna, ɓe lutondira. Wa yaquluna, heɓe wi'a, lawla unzila, anno jippine, alayhi, e dow makko, ayatun, maande, min rabbi, immorde ka joomi makko. Faqul, wi'uɓe, innamal ghaybu, andu ko wirni kon, lillahi, ko Allah jeyi, ko Allah wodani andugol. Fantaziru, habbite, inni min ma'akum, wondude e mo, minal muntazirin, kom jeyaɗo e habbitiɓe. Wa idha adaqna an-nasa, so tawi woni men meɗini ɓe, ɓe rahmatan, yurmede, min ba'di darra, immorde ɓawo lorra, massathum, memu kaɓe kan, idha lam atawa, yono wodani ɓe, makrun, pewje, fi ayatina, fi ayaji amen ɗen. Yeto ɓe, Allahu, ko Allah, asra'u makran, ɓuri yawde pewje. Inna rusulana, andu no nelaɓe amen ɓe, yaktubuna, hiɓe windude, ma tamkuruna, kon ko on ɗo fewjude. Huwa alladhi, kanko Allah woni o, yusayyirukum, mono naɓa on, fil barri, ka njulndi, wal bahri, e ka baharu. Hatta idha kuntum, ha so tawi woni on laatike, fil fulki, ka nder laana. Wa jarayna bihim, ka doginiɓe, bi rihin, wondude hendu, tayyibatin, laaɓundu, welndu, newindu. On fo no fire. Wa farihu, ɓe weltora, biha, hendu ndun. Ja'atha, tun ara, hendu ndun, rihun, hendu go kadi, asifun, kono ta ndu ɗo non ko bippayndu. Fugu, fugu, fugu. Wa ja'ahum, ara ɓe, al mawju, morolunji ndiyan ɗin pelle, pelle. Min kulli makani, iwrana ɓe kala nokku. Wa zannu, ɓe fellita, annahum, wonde kamɓe, uhita bihim, ha wa hande non ɓe huɓama, hande non ɓe maɓama. Da'ullaha, ya ɓe nodda Allah, mukhlisina, lo laɓɓinana mo addina, dina kan. Ɓe inna, la in anjaytana, wallahi Allah, si tawi a walli men, min hadihi, a dandi men e ɗeɗo lette, lanakunanna, wallahi men laato, min shakirina, jeyaɗo ɓe e yettayɓe ma. Allah daali, falamma anjahum, tuma nde men dandunoɓe, idha hum, tawa yo kadi kamɓe, yabghuna, ɓe bewa, fil ardi, ka leydi, bi ghayril haqqi, ko alda e gonga kadi koy. Ya ayuhan nas, kono yimɓe, innama baghyukum, ande no bewre mon nden, ala anfusikum, nde yanta e hoore mon. Mata al hayati dunya, ko nafewel ngurdan aduna ni. Summa ilayna, refti ko faade ka amen, marji'ukum, woni ruttorde mon nde. Fa nunabbi'ukum, min humpita on, bima kuntum, sabu ko ngola ɗon ta'maluna, e ɗon golla. Innama masalul hayati dunya, Annde no misal ngurndan aduna ɗan no wayi, kama in no wayi to wano ndiyan, anzalna men jippina ɗan mina sama men itta ka sama. Fakhtalata bi jillondira e majjan, nabatul ardi puɗi leydi ndin, ndi fuɗa. Mimma ya'kuluna immorde ko ɓe ñaamata. Mimma ya'kulu nas immorde ko yimɓe ɓe ñaamata. On acce hakke ngongre nden, wayi wasi pooɗay. Immorde kon ko yimɓe ɓe ñaamata, wal an'amu e nemoraɗ ɗin. Hatta idha akhadhatil ardu, haa so woni leydi ndin jogitike zukhrufaha, cuɗaari mayri on, wa zayyanat, ndi cuɗike, ndi labaama. Wa zanna, fellita ala yimɓe mayri on wonde annam no kamɓe qadirun, ko ɓe wawɓe alayha e hoore sodugol ɗum ɗon. Annama sikkay, annahum no kamɓe qadiruna ko ɓe wawɓe alayha e hoore remugol ɗum. Ɓe sikka ɗum, ɓe faamina ɗum. Ataha tun arange samban kadi amruna fiyake amen on laylan jemma aw naharan ma ñalorma. Fa ja'alnaha amen wattange samban hasidan so ñaamba. Wuri ka allam taghna bil ams. A sikkay mba ñiiɓaano hankin. Kadhalika ko non ni nufassilul ayati min fensitirta ayaje ɗen. Li qawmin wonande yimɓe tafakkaruna ɓe no miijito, ɓe no waajito. Wallahu Allah yad'u woni noddude ila daris salam. Faade galle ɓuttu, faade galle kisiye. O yaadima fenama inchallah moyɗi.